ay wadde wawi wasde wadde fof foti den gede en gayni joni paaden koy nelaabe Allah be alayhi wassalatu wassalam ben kadi kanyum nak gede tati jogi ne jogi gede badde niide be dum julde fof no waddi fibanabe dum ene jogi gede jombude e mabbe julde fof yo riwtu dum ga mabbe wonata kambe nelaabe dum don taw ender fimde ma iman ma billahi yeddanbe dum salanobe dum dum tabita e mabbe riwtambe dum dum jombi e mabbe sabu dum so tabiti e mabbe ko ustaade wonata dum na diwtinabe dum gedal gongal gal ko dagoto e mabbe tawne amno yande mabbe eyi dum faalen hande inshallah so en gayni non nokken seede en jubben seede alhaali asakal gal asakal remrundu don en kabe hen namde si yimbe hebe namdo en dum non yodi sen sen gari do kadi wodo kalden hen seede hade men arde e namde inshallah ta'ala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd ويجب للرسل الكرام الصدق أمانة تبليغهم يحق يجب للرسل الكرام الصدق أمانة تبليغهم يحق محال الكذب والمنهي كعدم التبليغ يا ذكي محال الكذب والمنهي كعدم التبليغ يا ذكي يجوز في حقهم كل عرض ليس مؤديا لنقص كالمرض يجوز في حقهم كل عرض ليس مؤديا لنقص كالمرض لو لم يكونوا صادقين للزم أن يكذب الإله في تصديقهم لو لم يكونوا صادقين للزم أن يكذب الإله في تصديقهم إذ معجزاتهم كقوله وبر صدق هذا العبد في كل خبر إذ معجزاتهم كقوله وبر صدق هذا العبد في كل خبر لو انتفى التبليغ أو خانوا هتم أن يقلب المنهي طاعة لهم لو انتفى التبليغ أو خانوا حتم أن يقلب المنهي طاعة لهم جواز الأعراض عليهم حجته وقوعها بهم تسل حكمته جواز الأعراض عليهم حجته وقوعها بهم تسل حكمته وقول لا إله إلا الله محمد أرسله الإله وقول لا إله إلا الله محمد أرسله الإله يجمع كل هذه المعاني كانت لذا علامة الإيمان يجمع كل هذه المعاني كانت لذا علامة الإيمان وهي أفضل وجوه الذكر فاشغل بها الأمر تفز بالذخر وهي أفضل وجوه الذكر فاشغل بها الأمر تفز بالذخر درس وبين يجب أن وقتني للرسل ونندن الله بفوف الكرام تدب الصدق قوم دقل dum ne waddi be gongdu dum ko hunda waddinde e dow mabbe julbe yo fibanbe dum ko be gobbe fenata ko be gongdu amana tun kadi hoolaade kadi ko be hoolaabe jogi amana kambe ngona jamfotobe ko be hoolaabe dum den fimde kadi jogonobe dum tablighuhum yettingul mabbe yahibbuna jojji ina waddi kala ko be nelaabe jettinat nelal ngal ne jogi dalilaji hen goddum nelaado jaati o felete tende wahyu arande an ala ganduda min ala gandum hen kono joomu sa yi halti ko Allah jaati ko kanko feli te dum ko kambe tan dido kaldi dum yettinde mo dum de na wona dalil so yettine goddum de ko non wodi sabi sinno ko jamfoto no sada felle ha gottinani te neddo so fela mo ko fiyamani ada waawno wasde halde e won tablighuhum yahiqu wi alwajibu fi haqqi ar-rusul alayhi wassalatu wassalam salatu al-ashya gede baddeniide Allah ko gede tati do baddeniide nelaabe Allah gongdube ko gede tati baddeniide awwaluhuma arwanda majji as-sidqu ko gongdugol fi da'wa ar-risalati ko be mbi ko be nelaabe Allah ko be gongdube gongabe kali be penani hen kadi wa fil ahkam allati yuballighunaha anillahi ta'ala eden nyaawoje de be jettinta be ko Allah wiini dum do ne dagi dum do ene harmi dum na waddi dum do waddaki ko be jettinta en ko gonga dum ko de fibenen be dum ende neddo yo fibbum der fimdum iman billah saniha gedel dimmiwel gel al amanatu ko hawlaare wonde be hawlaabe wajena dum al ismatu woni denka renede wal hifzi afan wal muttasifu biha sifurido de di sifaaji di kalden tamna'uhu min irtikabil fujuri dum en hadabu e wadditinaade fajiragal salisuha tatabiwel gel gede baddaniide be at tablighu ko yettinde kala ko benela at tablighu ay ma umiru بتبليغه للخلق yettinde be ko be jamira yo be jettin dum tagore nde dum ni kadi ko be yettino be gedde ko ni foti ni tan foti na on haali de gettati koy bindol gotol haaju dum gongdude e hoolede e jettingol kala ko be nela muusi
Musa ni hamnima hamnaki ko tan ko be nelaɓe ɓe jettin koko yettoto ɓe suuɗata ɗum ɗo woni ko waɗɗani nelaɓe Allah ɓe muhalun ene jombi e maɓɓe alkadibu fende annabi haali hunde firɗe feni ala ko muhal ɗum ne jombi e maɓɓe annabi fende ala annabi Allah reeni ɗum e fende wal manhiju e ko haɗa annabi yande e ko Allah harmin annabi yande zina yo Allah dandu yande nguyka en yande jamfa e sifaji tan geɗe karmude de an nelaɗo Allah yande hen koy wonata ka adami tablighi ko wayno wasde ɓe yettinde nelal Allah nela jomum yaha waɗa falfal wasa yettinde ala ɗum ne jombi annabi ni foti to banggue gueɗe jombuɗi kadi ko bindol gotol gueɗe tati fende ɓe ko mustahil amnata ko noon yande ɓe e gofol amnata ko a famide ko noon kadi wasde ɓe yettinde Allah nelaɓe kamɓe jahaɓe mbaɗa falfal mbasa yettinde ɗum kadi ko mustahil ay al mustahilu fi haqqi rusuli alayhim salatu wassalam salasatu ashya geɗe jombuɗe kadi e nelaɓe Allah ɓe yo yurmede Allah welede mo yowne maɓɓe ko geɗe tati kadi jombe maɓɓe wo heno ɗen geɗe alkadibu ko fenade ɗum ko mustahil ne jombi amnata koye maɓɓe kamɓe wal khiyanatu e jamfade ɗum kadi amnata koye maɓɓe wal kitmanu e suudde jom nele suuɗa ɗum kadi ko mustahil e ɗum ne kadi ko mustahil e ɗum ɗo kadi ɗum ɗo woni kamɓe ko jombi ko kadi ko bindol gotol adi ko geɗe tati kadi ha juuti yajuusu ne dagi noon fi haqqihim e haqqe maɓɓe woni e banggue maɓɓe kullu aradin e kala yahangaraji kala palotoɗi ne dagi e dow maɓɓe leysa laataki noon ɗen ɗon geɗe garoje maɓɓe ne jahana gartede le laataki mo addiyan aɗe totta li naqsin e ustandu kal maradi ko nande ñaw annabi wiyede rafama ñiiri muusi walla hoore muusi walla reedu muusi ɗum ustata annabi ne yana e maɓɓe ɗum ne yana e annabaɓe o wi aljaisu ko dagi fi haqqi rusuli e haqqe nelaɓe Allah ɓe alayhimu salatu wassalam yo yurmede Allah e kisal mum yowne maɓɓe al aradu yahangaraji mbiyata famide al bashariyati bandiyankoji allitino ɗen la tuaddi ila naqsin fi maratibihim e geɗe ɗe ganduɗa gustata martabaji maɓɓe al aliyati towɗi ɗi kal akli ko nande ñamde annabi ne ñaama no ñamirten ni ɗum yiwota ɗum wa shurbi e jargol annabi ne yara no jardeten ni ɗum ustatambo won nikah e dewgal annabi ne resa no desirten ni ɗum aybintambo won nawmu e ɗanade ɗum kadi aybinta aɓe ɗanoɗa ko lakin ko woni tan noon bi uyunihim la bi qulubihim ɗo enen certe maɓɓe enen goto men so ɗanima tan ma yi ha laaɓi anti yiyata nanata hay hunde ko ma yi tan kamɓe noon ko gite ɗe ɗanato kono ɓerɗe ɗe ɗanataw ɗo cirtuɗen maɓɓe to banggue ɗoygol ɗo ɗoygol maɓɓe ɗoygol men ne sirte kamɓe ko gite ɗe tan ɗanato kono ɓerɗe ɗe kayne golla golle mumen enen noon so tawi en ɗanima tan ɓerɗe ɗe ñifat to ɓerɗe gollanno ko ñifat foftotante famide wa kal jima'i ikhtiyar ko noon kadi rendede jomum ne jogo sohnaɓe mum renda e sohnaɓe muɗum taw ko jomum kadi wela wa tashri an kadi e lawɗingol aɓe ndesira sababu ne kamɓe tigui beela mbaɗi lutti kadi ko ha wona sharia e leƴƴi maɓɓe ɗi ha leƴƴi maɓɓe ɗi ganda ɗum resde nde ne moƴƴi ko ɗum ɗon ko lawol e coppa lawol yimɓeɓe mbawa rewde hen ɗum kadi ko hen jeyawna o tashri an lil ummati wa kal maradil khafifi e ko nande ñaw koytuɗo ñabbuli koytuɗi kadi ne gara e maɓɓe wa idayatil khalqi e tagore nde to'nude ɓe tampinde ɓe ay kamɓe enen maɓɓe waraɓe jogui annabaɓe waraɓe ndeke so julɗo goɗɗo warama no jombani saabi annabaɓe mbarama ene tagui e maɓɓe waɗede kaso joom soke annabi Yusuf en nanani sokama duuɓi jeeɗi ene dagui e maɓɓe fiyede nela sallam fiyama ha ñiiri nde heeli tinde nde helama ñiiri helama ala fof ko waɗaka anani de ruddama o yaltina wuuro maɓɓe ndeke noon nde gandi ɗe gueɗe foof jani e annabaɓe nek ɗum ne dagui e maɓɓe te usta yiwotaɓe bal ko hoɓɓe taɓe no fami eyyi ɗum woni ko jangtotoɗo o wi leysa mo addi ɗum ɗon laataki ne totta li naqsin e banggue ustugol maɓɓe wiyata ijam annabi ne ñaama ijam annabi ne resa ala feccinani ɗum kay bonani al jaisu ko dagui fi haqqi rusuli e haqqe nelaɓe alayhimu salatu wassalam yo yurmede Allah kisal mune maɓɓe al aradu ko yahangaraji al bashariyati walla en deftino en deke en jawti noon en paami de ɗeɗo gueɗe ɗe kalɗen tagore nde to'nude ɓe fiide ɓe warde ɓe ganje ɓe foftinin toon ɗum fof ɓe keɓa ɗum ne yetto ɓalli maɓɓe ɗi law lam yakunu sinno fofo ɓe laatanoti kamɓe nelaɓe Allah ɓe sadigina koɓe gonɗuɓe wona mbiɗen koko ene waɗɗi yoɓe wonde koɓe gonɗuɓe tawi witto men yiito yiino ndekente ɓe gonɗani nden la lazima ma ñiɓanno ma waɗɗotono
an yakdhiba nde fenata al ilahu deweteɗo o fi tasdiqihim e gonɗingol maɓɓe ngol sabi Allah koko gonɗiniɓe Allah holliri koɓe gonɗuɓe tawi hoddoroyama e gonɗani way kono wiyete ma wiya Allah haali ko wona gonga noon wiyete non eyyi kono Allah waɗi koɓe gonɗuɓe wadda wiyetake noon joni wadda wiyetake noon idga sabi mu'jizatuhum kawisaji maɓɓe donkeɗe maɓɓe donkinoje mu'jiza firtata ko hunde ronkinore mu'jizatuhum donkinoje maɓɓe ɗi ka qawlihi way kono konngol Allah tabaraka wa ta'ala wa barra ɗiggi gonɗi wa barra ɗiggi moƴƴi sadaka gonɗi hadha al abdu oɗo maccuɗo on nelaɗo fi kulli khabar e kala khabaru mbo habri on o wi o sabi law lam tattasifir rusulu alayhim salatu wassalam sinno nelaɓe Allah ɓe ciforanoki ɓe sidqi e gongantago fima akhbaru bihi e ko ɓe kabarata ko sinno en witto men yiituni hen nde kamɓe pena nden la lazima ma waɗɗotono kadibul ilahi pengol deweteɗo ma wi haali fenade fi khabarihi e kabarugol sabi o habriɓe wa tasdiqihi e gonɗingol makko iyahum ɗo maɓɓe ɗo famide hayso nokku saddaqahum ɗo gonɗiniɓe bi izharil mu'jizati e peññingol donkinoji gueɗe kawisaji ala aydihim e juuɗe maɓɓe sabi li anna al mu'jizata ngo sabi ko mu'jiza tunazzalu manzilata qawlihi ta'ala ene jippine e jipporgal kongol makko kanko tawɗo o sadaka hadha al abdu fi kulli ma akhbara bihi anni o ɗo maccuɗo o gonɗi e dendagal ko habri ga am la famide la kana al kadhibu nden ma laatitono fenade fi khabarihi e ko habri ko wa tasdiqihi lahum e ko gonɗini ko ta'ala an dhalika Allah senima ga ɗum Allah senima to wi ga sifarade noon sabi dokkaniru tan annabi Musa alayhi salam on nela koye zamanu mbilew kala daɗɗo mbilew ɓuuri wonde jontaɗo kala daɗɗo mbilew ko on tan woni gorko heddiɓe ka haybate joni noon o addi hunde nde ganduɗa nde wona mbilew kono nde fooli mbilew foof machallah o tottama gueɗe kawis a jeenayyi kono ɓuuri hen mawnido kawis jungo ngo e sawrudu ndenda mbaddino kawguel no ñande feeto maɓɓe way ñande jultaske misal tan yowmu zinati maɓɓe gon hedde capanɗe jeeɗiɗo fawɓe gaddi ɓoggi maɓɓe gallaɗi e garaji hen goto foof to région mumen to kañum fay jungo ko ɓen fof cuuta gadda e ñalawma ganduɗa tagore foof ne rendi ne ñanti ha jooɗi ɓe mbaddi kawguel o fiiɓe haɓe jagge ɓoggi machallah ɗum ɗo kamɓe fof ɓe gandi oɗo ko mum ko wona mbilew o ko Allah neli ɗum gonga wallahi certe sikki sakka wallahi ay annabi Isa alayhi salam e zamanu makko o hawri koye doctoragal safrugol kala ɓurɗo wawde safrude on hono mo ala on tan woni gorko hanti ko ɗum tan wullete o ari o wurtini mayiɓe machallah ɗon haadete docteur ɓe jettiɓe lon docteur ha joni jettaki ɗon de o watti wurtini mayiɗo duuɓi ujunere duuɓi temedde ummo e yamirode Allah mayiɗo ummo tan o tagga ɗo ɓakkere o fewande ɗum o waɗa hen o wutta hen ruhu e yamirode Allah ndi wonde sondu diwaya ha wirno guite yimɓe yana e leydi wona ɗon hatte so joni so wi ko Allah neli mbawi yeddude ɗon addi ko mbawa ɗum ndeke firtata ɗiɗo kawisaji mbaɗa ɗe juuɗe maɓɓe ɗi way kono ko Allah dariɓe he ay o ko haalanto on ko komin haali nelaɗo min sallallahu alayhi wa sallam kañum yonta koye zamanu shuara yimoɓe imrul gaysi en antara en zuhayru en e waɓe noon kala bawɗo wallifade jimɗi tan kewɗi haala hen gueɗe baɗɗe fayida gatulaji on tan woni gorko o addi alqur'ana machallah o deƴƴini ɓe kamɓe fof qur'ani deƴƴini dendagal deftere ay ko ɗum ɗo woni mu'jizatuji ɗi tindinta ko neɗɗo oɗo ko nodditi ko wi on ko gonga sabi dalil majjum mbiɗen waɗe juuɗe makko ko on mbawa ay nela sa sallam nde yontade bonnoɓe ngari mbi o ko fefinto tan o ko jangguinaɗo o ko ni Allah wi tawde ko noon mbiɗon kanko ko arabe onon kon arabe onon fof jibijinaɗo e makka onon mawdidi ɗo gadde simode wotere kanko mbaɗdi simoje 114 walla 114 simode gadde simode wotere tan fa atude surati min mislihi tan gadde nandude hen ha hande arani hontar ɗum ɗo woni dalil machallah joni noon so tawi ɗon feeño yino noon ɓe gonɗani nden Allah ko gonɗino ko firta toon ɗum woni mana haala ka haalaji no ɓuttiɗi noon ɓuttiɗi ko noon machallah aɗa famni o wi lawintafa sinno riwinoma a tabligu jettingol maɓɓe ngol sinno tabitino wonko ɓe nelaɓe mofi aw khanu walla ɓe jamfi a faami de hutima ma waɗɗotono an yuqala bande waylitte almanhiyu ko haɗano ko ta'atan wona ɗoftara lahum wonande ɓe so hoddirama joni tabbiti wonko Allah neli ɓe jettinani nani de walla ɓe jamfi tabbiti ɓe jamfi
famide nden ma wonanno jamfa wadde moƴƴi so tawi tabiti ɓe jam ɓe annabi tabiti e dow hoore mum jamfima nden en jamirta en jamfo enen ne tabi ken yamiraɓe en ñemtimɓe so tabitino ɓe jani e gofol nden wontata ko yamirore en mbaɗanno kono tabitani wadde gofol kala baɗɗo ɗum fof heɓata ko tikkere Allah kala baɗɗo ɗum fof heɓata ko tikkere Allah joni noon jogui e yimɓe zamanu he so wiyama Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu yiide nela sa sallam rokki ɗum lawol tijani ko nande yeddoɓe tijani yeddoɓe tan suufiyankoɓe ne ulla hen leydi anduɓe men ɓe noon kala ne mbiya gueɗe ɗe nela sa sallam nde yeehi to Allah to de aɓe dallinoro Allah wino ya ayyuha rasulu caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalati o wi ehima ana annabi yettin nelal ngal yettin ko min kalanma ko yettin ɗum so hoddirama ko jamiroje temedere min nelma ya yettin jettinɗa capanɗe jeenayyi goppuɗa yamirode wotere min jaggatama ko hay batta yettina yettin fof ay ɗon noon anduɓe kamɓe yeddoɓe ɓe mbi joni lawol tijani salatul fatiha ko haalte hen ko wadde firti ko nelaɗo ma to jamfima ko hanno o jangguina ɗum sahabaɓe ɓe mbiya noon ulla hen leydi ɓe dayina yimɓeɓe ɓe anduɓe noon finɓe tigui rigui famɓe ɓe hono ceerno en en mbi nde o yeehi to Allah nde Allah rokkimo gueɗe tati o rokkimo hen gueɗal gotal ko amma enen fof ɗum woni alqur'an o e hadiseje ɗe ɗum fayi koye men oto mof hay gabbel gotel wonko rokka toon gueɗal ɗimmewel ko suɓa belanɗoma tan dokka mo jiɗɗa haɗa mo jiɗɗa won dokkewel yaɓɓe ɗum ko sa welama tan dokka so alam kaɗa probléme ala gueɗal won gandal gangal ngal rokka kanko tan e Allah hay goto oto haalan ko ni gueɗɗemɓe so tawi neɗɗo famiri ni yeddata waliyaɓe Allah so tawi neɗɗo famirani ni yeddatɓe e ɗum woni yeddoɓe ko ɗo pawi kañum jaɓɓe ne ko ɗo pawi joni noon o wi jawasul aradi dagade yaha garaji alayhim dow mabɓe wonde ko heɓata en ko pawle en sellude heyɗude ɗomɗude resde ñamde yarde ɗen ko noon mbaɗen wona ɗum wonde ne dagi e dow mabɓe hujjatuhu hujja mum o ɓuuɗoha bihim ko yande mabɓe sa wiyama an kam hol dalil ma hen ko kalɗa ɗo ko wonɗen heɓan ba hol dalil ma hen wima Zakariya ko baraɗo ko annabi Yahya ko wara ko annabi Yusuf bange sokede kaso annabi Yusuf sakama duuɓi jiɗi annabi Ayyuba rafama kaari waɗi nelaɗo fiyama ñiiru mum helama naggam ɗum woni dalil o ko yani e dow mabɓe fami ko yenti hen o wi tasalli hikmatuhu noon hikma mum nafoore ɗe ɗo gueɗe yande mabɓe saabi haqqille ne wawi misade ɓe ɗon mbawi forde ɗum fotani yande mabɓe haqqille ne wawi misade wona o hikmatu kala ko Allah waɗi jogui hikma jogui fayida ko waɗir ɗum hikmatuhu hikma mum tasallin ko muññitorade ɓe machallah tawi andi annabi waɗanoma ngal ɗo gueɗal aɗa qirri kanko ɓuurma towde martaba ɗum heeɓimo so yanema a muñat wallahi ɗum woni mana haala won jawasul aradi alayhim jawasul a'radi albashariyati ala rusuli alayhim salatu wassalam wa uha biha hasilun bilmushahadati ene yani yimɓe pawi hen guiti mumen holko saabi ɗum noon ko li ajli ta'assi wa tasalli fi jami'il mulimmati li ajli ngam atta assi ñemtinirde ɓe wa tasalli e muññitorade fi jami'il mulimati dennagal gueɗe janoje fof o wi wa qawlu la ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilahu a jimol ngol addirni kono fandi tan ko wiigol la ilaha illa allah muhammadur rasulullah wiigol ni nde wona wa qawlu wiigol la ilaha illa allah sana allah muhammadu arsalahu nelimo al ilahu deweteɗo wi ngol ɗo konngol gotol sa liɓingol yajma'u angol rendine kulla dennagal hadihi al ma'ani ɗo ma'anaji kalaɗi fof gueɗe Allah tati ɗe ko waɗɗani Allah e ko jombani Allah e ko dadani Allah ko waɗɗani nelaɓe e ko jombani nelaɓe e ko dagi e nelaɓe ngol ɗo konngol soomi fof no wi halat ɗum waɗi wonde kanat ɗum waɗi ngol laati kangol konngol ngol lidha sababu nde somde ɗum ɗo fof e moftude ɗum ɗo fof ngol laati alamatal imani kangol woni mande limanagal neɗɗo sono naata l'islam wiyata ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah gasi timmi ngol ɗo soomi fof ko dukaten ɗo ko ɗe balɗe fof naati e nder ngol ɗo konngol o wiwoy hiyeno ngol ɗo konngol noon afdalu kangol ɓuri moƴƴude wujuhi zicri dendagal jeese zicru fof dendagal zicru la ilaha illallah muhammadu rasul hedi yeeso fof e moƴƴere tawde ko noon fashahal sohlir biha e maggol al umra kadi gurdam ma sohlirgol ɗo konngol
en jetti Allah en tijan yankoɓe alhamdulillah lazim e wadifa asru jumat ko gurdam men jettan Allah no feewi yimɓe ngol ɗo konngol ɓe ko malaɓe la ilaha illallah tan lawol gotol tawde kay ko ɗemgal ngal haali ko ɓerde ne fiɓi ɗum nanima aljanna alhamdulillah rabbil alamin weddi ko fof gañaari machallah te gañaari awriya en jetti Allah no feewi alhamdulillah eyyi ɗum noon wi fasahal sohlir biha e maggol al umra kaadi gurdam ma tafus maldeɗa bizuhri e ndesari moƴƴiri machallah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam alhamdulillah rabbil alamin non tigi bandiraɓe heɗiyankoɓe Safrire men Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi machallah en nani ndiɗo gardedi payidindi ndiɗo gardedi mantidi tabarkalla machallah e nder deftere meɗen Ibnu Ashir machallah e machallah weltama sanne sanne non ceerno eɗen gandi aɗa wowno kala ko fewndi hawyoro fewndi kala ko joli jolten hen wadde oɗo saaha ko saaha remru wadde kadi oɗo saaha fuɗɗama soñede wadde no fate askal ngal hankkadi ɓoyata natane no moƴƴi walla tawde fuɗɗima wadde namde kewɗe ene ngara fate askal ngal wadde ko juppanɗen bandiraɓe julɓe inchallahu taala eyyi enen ciftina tan en ciftina koye men enen ciftina julɓe ɓe asakal waɗi ko façon ngaji tati ko asakal remru e asakal jahori e asakal kanŋe halis gonga joni noon ko musidɓe men fulfulde mbiyata ko asakal remru ngal fewndi o saaha joni gonga e remru ndu noon to banggue mazhab malik ko ma yuɓtatu o ma yuddakharu kala ko jaɓata wonde nguura taw no jaɓa moftede mbaɗa e magasin ma no ñama hen hitande walla duuɓi tawa kadi ne wawi wonde nguura ɗum ɗon asakal waɗɗoto eyyi ɗum noon no gonɗi tan e ko joguiɗen ɗo ko gawri makkari e leƴƴi mum foof mbayeri kala ko waɗi sammere e ko waɗi wutandu ko nande maaja en suuna en baɗɗi leeɓi ɗi ngalaɗi fof ko ɗum e maaro e foñño e ñebbe en ɗe gueɗe fof ko gonoje nguura e guerte en ko liyam kono fof kam ne aske tan kadi dendagal de remru tan ko hamsato awsuqin ko wusuqeji 5 ko wiyete wusqu noon walla wasqu sittuna saa wiyete wasqu ko capanɗe 6 muudo way kono kamɓe ɓe joguino sac nawowo capanɗe 6 muudo ɗin ɗon sakuji 5 majji en saabi capanɗe 6 laabi 5 rokkata ma ko 300 rokkata ma ko temettati wona kala min dañƴo temettati muudo muudo sunna ngo muudo men sunna ngo kala dañƴe hen muudi temettati mbayeri walla temettati maaja walla temettati makari walla temettati maaro noon ko duttaka lappa ko tan serte huɗo ko taw ako olɗi kono wona waɗa koye sakuji ñaame ko de ala gila ga temettati muudo ñebbe ɗe ko noon heddo gerte noon gerte kañum sinno hoɓanoma kañum ko temettati muudo kono ɗo joni ɗeɗo koɓaka ɗo wona temettati muudo kanje kam solution majji tan ko pesde ɗe temettati 6 kilo sabu muudo men go e leeɓe eɓɓatan koye 2 kilo kiloji 2 woni muudo meɗen sunna ngo eyyi hayso won wiyoɓe na fawa genne walla naggam e naggam kono kiloji 2 ɗi kam ɗum kam ɗon tan woni hiisa kam ɓurɗo yajji o e temettati muudo eyyi ɗum noon woni hannde joguiɗen ko 50 ji kala men joguiɗo dañƴo 50 ji 12 gawri 12 50 taw 50 fof waɗi ko muudi nogas 5 asakal waɗima hen eyyi wonta ko temettati muudo wona eyyi ɗum noon jaltinta ko capantere muudo sabi 5 kilo fof liɓata ko muudi 5 sabi capanɗe 5 fof capanɗe 5 sappo fof liɓata ko muudo woto wona 50 o liɓata ko muɗɗiɗi e feccere 50 ɗiɗi ndendata gona 5 kilo liɓa muudi 5 so Allah walli a dañi 50 ji nogas ɗum woni a dañi 5 kilo sappo liɓata ko 50 ɗiɗi ɗum woni 5 kilo goto maaro ko noon wiyatno makkari ndi ko noon so hoddirama no defte ɗe no mbirata ni ma daña 5 kilo 6 makkari makkari noon e mbayeri ndendintaki wala walla mbiyen tan sammere kala ko waɗi sammere mbayeri mum moɓal mum feela mum samme mum fof nak ko leñol gotol so yiɗi wojja so yiɗi ranba so yiɗi olɗa so yiɗi yawa so yiɗi leela so yiɗi metta so yiɗi welɓa tan ko sammere ko leñol gotol makkari ne kala no sifori fof jundi ndi daɓɓiri mboɗeri daneri jawdi e leldi fof ko makkari leñol gotol tan kangol gotol ngol tan ma daña e maggol 5 kilo 6 temettati muudo so hoddirama dañi e mbayeri temeɗɗiɗi e capanɗe 9 a dañi e maaja temeɗɗiɗi e capanɗe 9 a dañi e makkari temeɗɗiɗi e capanɗe 9 ha hen gotel asakal waɗɗaki kono noon sa dañi askude ne moƴƴi mbaɗa nafila a dañi ko foti ni ittan hen miskineɓe kono waɗɗaki kam la budde hen gotel fof daña temettati muudo banggue mo fay dow
ɗo ko cifteren ɗo asakal ngal ɗo joni so tawi Allah waɗi askal ittama ɗon nawto nawate to enen kam yewitiɓe dental ngal nawaten ko no galle ceerno eyi ceerno enen gandi ne jogui nokku to askal rendinte jogui hoolaɓe makko ɓe waɗi hen toon nawate so tawi a itti askal ma a waɗa hande janggo ɗo e lewru walla ɗo e lebbi ɗiɗi jarabi hen gujjo 4 walla sumi a lomtinat goɗɗum sa itti tan naw so hoddirama aski hande gaynoɗa tan mbaɗa mbiɗa subaka janggo komi nawowo mi nawat jama e jamma he gujjo yani hen miskina perdi kono a yoɓata walla cuumu yani hen ko kamɓe perdi a yoɓata kono sa welsidima aɗa fonno nawde hande a jooɗima ɗo e lewru kala ko yanoy hen koye ma yani an a lomtinat eyyi ɗo kadi ciftoren ɗo no moƴƴi ciftoren ɗo no moƴƴi eyyi ɗum tan jinnoɗen ciftorde hatta kadi e nder namde he koɓe gaddi hen mbawi wallodirde inchallah noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani paami tigui rigui machallah e jubbande e faate askal wadde won namdal arɗo faate askal ngal tan medda ngal namdal pudduɗen ɗon banggue namde ɗe kanko o wi ko keɓde barille 9 e wiide makko on holno askirta kam andi barille 9 barigal woni 100 kilo ɗum woni 5 kilo tan 100 kilo andi 100 kilo saɗa haala konngol ngol sa tawni tigui rigui a tawat firti ko 100 100 kilo woɓɓe mbiya barigal ha hande ko 100 kilo nde eyyi joni noon so tawi hoddirama 100 kilo mo dañƴa ɗo no aɗa foti libde 45 muudo ɗum poɗɗa libde eyyi saabi 5 kilo 100 kilo waɗi ko 100 kilo wona ɗum woni enen mbiyata muudi 50 eyyi poɗɗa libde 5 kilo fof liɓata ko muudi 5 eyyi 5 kilo fof liɓata ko muudi 5 to banggue kiloji to kilo sappo wonata machallah eyyi sa dañi capanɗe wona wiya ko 100 o wiide walla 100 eyyi 100 so tawi a dañi 100 o poɗɗa ko libde 10% tawde ko toɓanma walla ilam a tampani ndiyam jaɓata ko kilo sappo ɗi fof guittata ɗum noon woni 100 kilo o wonta ko muudi 50 tawde muudo fof kilo ɗiɗi ɓatona ndeke poɗɗa libde ko sappoɓal ngal saabi 50 ko 5 laabi sappo woni hen 5 ji 9 ɗi ko an 5 battuɗo sappo o totta miskineɓe ko noon wayi inchallah tigi namdal gongal ngal ceerno oɗo kanko o wi ko ɓen juulatnoɓe nde almami Allah waɗi ma almami wonko juumi hen wiya subhanallah mataw ɓawɓe hewɓe hen mataw jaali joni noon beele ngol jalol mataw e jokkat walla kamɓe ɓen jalɓe julɓe boni walla holno wayi jaleɗe bonnat julɗe tan a yejjit jalɗa julde ma boni ko an tey jaali julde ma boni jaleɗe kam ko bonnat julde tan an tey ko a ɓoccitaraɗo ko a jejjiɗɗo julde boni tan mooso noon mooso bonnata julde mooso kam enen gandi ko yaltina ñiiƴe tan sawtu ala kono waka ala sa tawiɗo sa jejjiɗɗo so an tawi julde ma boni inchallah te noon ɗon ɗo julde maɓɓe nde boni ɗo tawi ko caggal almami ndewi ɓe jahatade ɓe jahadate almami e julde maɓɓe bonde nde ɓe ɓoccitaki almami taw ha almami salmina ɓe gumma ɓe gadde julde wonde eyyi kala nde julde ma boni ka ɓawo caggal almami kono salligue ma bonani a ɓoccitaki almami on jahadata ha joni ha ɓe jettoyo an firti ko aɗa duppa gasoil ma tan mi are aɗa juula julde nde ganduɗa nafata hay kono a ɓoccitaki de a yadate almami ha ɓe calmina gummoɗa gaddoya julde wonde ko noon inchallah so tawi noon julde ma bonire ko salligue ma bonde ɗon a yahat ƴeewoya salligue neɗɗo o rewi caggal almami salligue makko taƴi ala hande yo ƴeewoy salligue o ara profita beela mo dañja almami hayso darde wotere beela daña fadlul jamaati inchallah nen ceerno oɗo wi on namdal kadi so ɓingi wiyama so ɓinguel jibinama Allah waɗi ɓinguel jibinama ngel wawata muynude wona ngel loote ngel fewne tamroje ngel tuɓetene nde ngel fuɗɗo muynude ɓe mbi ala ɓinguel so jibinama hayso loota ko reɗo wayru kadi endo muyna wadde noon ɓe mbi holko sari wiyeɗe eyyi Allah yoɓi ceerno moƴƴere ceerno radiallahu taala anhu ne haala ɗum banɗo enen fof en keɗima ɗum no ceerno haalirde ni hatta noon ndewen hen tan ɓe mbiya cukalel ñande jibinade ene waɗane gueɗe tati ñande inde nde angel waɗane kadi gueɗe tati gueɗe tati batteɗe ñande ngel jibinade ko fukede woni lootede ha ɗum adoto so ngel jibinama ngel fukita ha ngel laaɓa so ngel laaɓi ngel totte neɗɗo moƴƴo ene ceerno wiidata ni radiallahu taala anhu noddina e nofuru ñamru ndu o wurna ceerno wiyata o darna e nofuru nandu ndu ay ɗum fanda hen ko ado nande Allah ado nande nelaɗo Allah
hande ko ɗum tan markata e makko hay so non yi goɗɗum ni ɗum ga sakki e ɗum no faande he noon o ceerno ne sifa o yo ƴeewa tamaro o ƴakka ha ɗigga hande kam o ɗo zamanu hande way tubu ko docteur ɓe mbayni ɓe mbawi salade ɗum mbawi salade ƴakkude de kono kam tamaro adda tan lawƴe ha laaɓa kono kalende kam no wiita haalirani tan fodde no haalirani kam o ƴakka tamaro kanko noddinɗo julɗo moƴƴo o ƴakka ɗum ha ɗigga o waɗa nokki ukkita nokkuyel o waɗa hen ndiyam o awla ɗum ha ɗum safa o simtina o anni yo amo toɓɓa cokolel ngel o anni yo hen yo Allah welnu jikkuji maggel no welniri tamaroje ɗeni o yo bismillahi o toɓɓa ngel e hunde ngel ɗum addo e hunde ko maggel ɗum addata ko kosam ɗam ceerno noon wi radiyallahu ɗum ɗo woni sunna o hande no ngeɗo nangue o windoɓe ayeje hay goto susa wiide aya moƴƴani kono sahabaɓe kam ɓurno en andude qur'ana ɓurno en andude sunna ɓurno kamɓe kam ɗon ɓe meɓaɗano ayeje mbanno ko tamaro hay goto noon susa wiide ceerno haala ɗum machallah eyyi ɗeɗo gueɗe tati ɗe mbatta ko ñande o jibinade eyyi gueɗe tati keddiɗe ko ñande inde nde o fembete so fembama sukundu ndu pesde e kanŋe walla haalis fodde ɗum ɗon sakke ɗum ko gueɗal gotal gueɗal ɗimmi yo ngal o rokke inde tataɓi yo ngal o hirsine dammuɗo ɗe tati mbatte ko ñande ñande inde nde inchallah machallah noon tigui jarama ceer Hammat nanama famama namdal cakrigal ceerno e namde garnuɗe guila ñalawma he oɗo wi ko on tawɗo joom suudu men haaɓe o tawi joom suudu men haaɓe woɗɓe o yettine o kanko gorko o wi jeehe onon fof on karminama mbeɗa ɗum nawri joom suudu makko walla ala ni e banggue famu men nawri ɓeeto kam haram yanta e mumen sabi neɗɗo so wi dendagal ko Allah daganatnomo fof o harmini haramata e makko ko gueɗe ɗiɗi joom suudu makko on kay harmi ma gorko ɗo ɓilo ɗon ha ɓilto taw kadi wona e kombin ala ko ɓiloɗo ɗon ɓilori ko sabu Allah so ɓilima ɗon kadi o resa debbo o yetto ɗum jettal kadi cellugal jettal ne wasa sellude so humuni debbo o taw koye fiilayru o yetti ɗum e nder fiilayru ngal jettal sellani walla ƴiƴam ɓesgu keccam ko nandi hen ɗum ɗon fof kadi sellani eyyi ɗum noon waɗi la budde so wi tan onon fof jeehe on karminama e banggue faamu men debbo makko o kam harmi ɓeeto noon meeɗa ɓeeto wa harmide men ɓen o raccama ɗumen neɗɗo so wi harmini ñamde maaro e nebam hande ɓuuri dagade so neɗɗo wi harmini ñamde mburu hande mburu ɓuuri dagade e makko debbo makko mbo resi e korɗo makko mbo wonno taara ko ɓe tan karmata e karmingol makko kala ko wona ɓe so harmini ko hande ɓuuri dagade sariya teskoto o kagal o sellani inchallah noon tigui jarama ceer Hammat Diallo nanama famama noon en jatto karalla uddi tan ɓoggol ngol e 77 784 44 42